Sud Air. ardi fof ko welama mawɗo hande bismade maɗo en Djiby Sadio Dia ko ardi fof calmina bandiraɓe. Bandiraɓe musidɓe, bandiraɓe julɓe, ko weltare tan mi salmini on, mi juurima, mi salmini dental ngal fof, anniɓe kadi yeɓoyde vidéo o. Mi salmini musidɗo men Oumar Doro Kome e weltare kadi caggal nde waɗen invité hande huccidde e makko, ko wonni en beelammo no fewi. ko mawna ɗum en calmini bandiraɓe fof to ɓe mbawi wonde e nder aduna o fof. Bon, min gila jibinami ko adi fof koye alquran gadi mi waɗede, jinnaɗo o koye alquran waɗimi, caggal mum noon e école aji ɗi gaari, joguimi ambition nadde école, jinnaɗo ɗeftimi kadi waɗimi e école. E nder hen noon koye école tan gonmi e mawniraɓe e heddiɓe jaari e nokkuji goɗɗi alquran o, mais min Allah waɗimi tan e école o, voilà, ha ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi koye école tan Allah waɗimi, ko hen jinnaɗo waɗimi. Bon, so côté professionnel ko agence immobilière. hande a ummima yidde wonde maire commune mo Hawre, ko ardi fof kala nde lekki soda tawan won rafi godaɗo, holko addanma yidde wadde politique hani ene puusma e yidde namdade mairie ndi? E question baɗɗo importante no fewi. Ummin min ko changement, nanni min e politique ko yiide gonkaji nokkuji ɗi e différence muɗum e nokkuji goɗɗi ɗi. Sabu Sénégal ko Sénégal meɗen, so tawi aɗa yillo e nokkuji fof aɗa yiya gonkaji mumen yiitade koye munen to banggue gouvernement, to banggue laamu, an nokku mo gonɗa o e diwan mo gonɗa o a yiyani ɗumen e ndin ɗon mbadi en ɗefa hamnadema seeɗa. Ko ɗum ɗon woni komin ji tellement waɗi min choqué, ummini min noon min mbi il faut changement, e min mbaɗa changement nokku o. Changement o noon ko minen mbawi wadde ɗum, jeunesse o, voilà, jeunesse o wawi wadde ɗum. Min tawi commune amen no sifori ni en ɗefi hamnade yimɓeɓe foof, surtout ma jeunesse o, ko ɗum woni ko ummini min noon yidde change-ude, saabu komin jiyata e nokkuji he fof min jiyani ɗum e nokkuji amen. ɗum ɗon woni ko ummini min commune. mais holko woni caɗele cattuɗe ɗe ganduɗa commune o hande ene wuuri ɗum, ko holɗum exactement, tawa wawi haalandimi ko holɗum? Commune o ene wuuri caɗele musɗe ɗe ganduɗa en mbawa jangtade fof, saabu ko adi fof commune Hawre ene manki wadde jogade considération et transparence envers ses administrés. Bon, ko adi fof so jeehi to banggue santé o, woni to banggue infrastructure de santé, haɗen gandi non seulement diwan Ferlo o nokkuji kewɗi ngala poste de santé. ɗum ɗon ko hunde hawnide no fewi, saabu koye nder Sénégal ɓe jiiya ko mawna ɗum nokkuji baɗɗi poste de santé ɗi ɗine koye munen kadi aussi ɗi ngala élément ji baɗɗi qualifié, bien formé, bawɗi wonande population o to banggue santé ene manki no fewi. ɗum ɗon koto banggue santé o. Bon, so jeehi to banggue hydraulique, to banggue ndiyam, souffrance mo gurdam commune o souffri en mbawa jangtade no fewi. Bon, surtout to banggue diwan Ferlo o, nokku amen commune Hawre ko 37 villages, wonɗo jaata e nokkuji he ko boyli ɗi jiya wuuro taw woynu woturu woni ɗon. Woynu du ko hoore muɗum pour ɓe keɓa ndiyam e mayru ko caɗele, junggo wawa yaltinɗam ndiyam, ko pucci haɓete hen walla mbabba fooɗo ɗum 1 kilométre nden bagal fuɗɗo yaltude, yaroɓeɓe mbanne panoji munen, jawɗi ɗi jara hen, tama foof ñalawma foof mbaɗa e nder nangue en taw ko nder woynu woturu. ɗum ene heewe e nokkuji e nder Ferlo he. ɗum ko caɗele mawɗe ɗe ganduɗa mairie foti darade safrude ɗum, safrani ɗum ɗon, voilà. E to banggue kadi woni hen nokku hay boyli ɗi ɓe ngala, ɓen e koye munen gummoto jaaha guure goɗɗe baɗɗe boyli des kilomètres pour yaade ƴeewoyde ndiyam, nawa jawɗele munen kadi aussi te ndin ɗon mbadi pour yaade ƴeewoyde ndimeje, tellement Ferlo kam kene yurmini tan ene mbawa haalde, voilà, e diwanuji goɗɗi. Banggue environnement o, laɗɗele ɗi enen haɗen gandi nokkuji men ken joom jawɗele,
laddel ɗi ko cumoji chaque année cumoji ɗi ganduɗa haɗen mbawi heɓanade ɗum peeje mbawino wadde lutter contre les feux de brousse mais mairie o présidence muɗum e ɗum ɗon ene waɗi absent tellement ene hamni ene yurmini ko yimɓeɓe e koye munen jogoto peeje munen stratégie so tawi cumo waɗi holno jarata ha mbawa ñippude ɗum ɗon diwanuji men ɗi haɗen gandi ken joom jawɗele en e ndin ɗon mbadi ko hunde mettude voilà so jeehi to banggue électricité on banggue kadi aussi to banggue courant ha hande wonɓe ganduɗa ko ampoule aji torche jogui won nokkuji ha hande ko ampoule aji torche ɗum woni koɓe jogui hay so tawini pétrole o hande natti ampoule aji goɗɗi comme no ampoule aji solaire e ko nandi hen ko ɗin ha hande gone ɗin ɗon nokkuji ene waɗi hen nokkuji hay ɗum jiita en guuri gurnumeji a wawata famde e ko ɗum ɗon ummini min tellement changement uji ɗi ne kewi to banggue sport to banggue domaine aji ɗi ne kewi ene mbawa jangtade foof commune Hawre dal tellement ene manque considération et transparence envers ses administrés ɗum ɗon ummini min pour on changement en ara e konngol ma kala sahaaji wiye ene manque transparence holko mbiɗa transparence exactement ko to batte gestion mairie ndi walla ko holɗum to banggue gestion mairie o e hoore muɗum image mum faade e population o voilà image mairie o e hoore mum faade e population o ene waɗi ignoré ha ko neɗɗo wawa famde e kala nde jiiɗa maire walla kala nde garɗa ɗon tawana ko changement e ɗo wiyete extrait de naissance juddu walla wadde ɗum renouvelé sa paare mum an e monsieur le maire on certi o yitama a yitamo o waɗanima considéré saka an ganda holi kanko tellement manque de considération ignoration tellement a wawata famde ko ɗum woni ko woni ɗon bon to banggue sport jeunesse o en yiiɗi sport haɗen gandi nokkuji meɗen to banggue football nawetanuji ɗi haɗen gandi nokkuji meɗen noɓe guurde e nawetan commune o tellement absence muɗum aɗen gandi nokkuji kewɗi en général ko commune sa heewi wadde organisé walla ɓe puusaɓe e domaine aji ɗi foof e to banggue terreji ɗi kadi aussi les stades municipal et tout ça ɗum ɗon foof commune o tinani e ndin ɗon mbadi ko amma wona ɗum haɗen jogui cukalon ɗo ganduɗa won no ballirte branlowuji seeɗa wonno ɗeftirte sukaɓe hande haɗen gandi domaine sport ene waɗi évolué de monde o foof ɓen sukaɓe nan hedde nokkuji meɗen to soɓe ballama seeɗa ɓe jahat to ɓuuri wonde to ɓuuri towde kono ɗum ɗon foof ene waɗi ignoré e nder nokkuji meɗen hay tereji to ɓe petti ɓe ngala ɗum ɓen so ballama ko hunde wande fayida e goɗɗi nan ɗon voilà an joni aɗa yiiɗi wonde maire eywa hol peeje ɗe joguiɗa cikkuɗa soko tawi a ari ko ɗe peeje ɗe lelnata ma commune o maw ɓamtu bon comme peeje ɗe joguimi ene heewi ko adi foof nani mbaɗi cité peejam ko adi foof hakkude population o e monsieur le maire fota humpude haydara yimɓe fof communication yimɓe so mbaɗani communiqué hakkudeji mumen hay goto andata ko woni o an andata ko woni oɗa il faut communication takkodiron mbawno wadde s'échanger ganda ko yimɓeɓe guuri telloɗa kadi sur le terrain nokku fof e nokku ganda koɓe guuri holko gonka gaɓe goni e dow muɗum e on saaha mbawon rendude peeje e rendude miijoji ƴeewon hol peeje moɗon hakkude moɗon e gouvernement o état o ha wawa safrande on peeje moɗon ko ɗum ɗon adi foof ko communication eyyi so communication ari woodi goto foof ma andu ko woni goɗɗo o gande enen foof woni nokkuji men e ko diwan meɗen e on saaha mbawen hollude ɗum état wawa safrande en enen foof daroɗen kollen état safrande en ɗum ɗon ene manque e nokkuji amen politique ene namdi doole somi wi doole ene namdi manan ngaalu ha wayno leydi so tawi yiyama ni hay élection ngaji payaɗi ɗo ɗi caution tan ko 15 million hol hoolare joguiɗa aɗen gandi e politique ko hunde cherne militant ji ɗi e campagne e ko way noon e ko way noon kalis way tan kodu leydi holto pawiɗa e bon ko adi foof eɗen pawi alhaaliji e juuɗe Allah subhanahu wa taala ko amma wona ɗum kadi aussi bandiraɓe e fofof nen ɗon nde wonno en jahani enen tan voilà lawol ngol wona lawol men enen tan ko lawol sehilaɓe e bandiraɓe e musidɓe e takkiɓe voilà goto foof ene anni kañum doole muɗum e coftal mum e bawal mum foof wadde hen appuyé e ko amma wona ɗum gueɗɗe foof aɗe gacce juuɗe Allah e ko ɗum ɗon tan woni importance voilà goɗɗum ko wona ɗum hande hewɓe nene daari e diwan e nder oɗon commune mo Hawre yidde changement
en kala hen ko wayno Abdoussalam Kassé on ne jeeya hen soko goɗɗo ne jeeya hedde ɓulɓe ne wiye Sambali eywa e woɓɓe ne mbayno leydi eywa beele soko tawi c'est vrai onon foof jiɗɗon ko changement jiɗɗon wona neɗɗo o yidde ardade wondi est ce que onon fof on potani jooɗodade ƴeewon holno mbaɗirton changement goto e moɗon ardo heddiɓe mana cekka ɗum ballon ɗum ha waylo waɗa e on saaha erɗon manan ɗo waylude manan commune o moni fof so yeehi banggue muɗum est ce que cikkuɗa ma changement mo kaltono wat eyyi bon question ne waɗi importante no fewi saabu ko kalɗa ɗo ho koye ndin mbadi o saaha min goni yewtidde no mbiɗumami nani ni hunde fof ko yewtidde wosnodirde miijoji e haqqillaji ko hen objectif o heɓete o saaha tomin goni ɗo koye ndin ɗon mbadi min goni ƴewde minen foof rendude min ƴeewa candidat amen arduno min minen foof min denda haɓɓere nde pour changement o ɓaade minen foof ummin min ko changement e o saaha koye ndin ɗon mbadi min goni aduna o waɗi évolué nene yaari yesso kono noon sa ƴeewi to banggue men to hay sinno ene yaari yesso e won fannuji ene ngakki ene hasi neɗɗo ene wawi wonde wuuro jibine hen mawna hen taw ne wawi firtande diwan o fof hunde so tawi yiiɗi ardade gam fewnande diwan o wooda wiɓe ɓe ɓoyani ko gaari ɗo ko minen goni ɗo laamotoɓe ɓe ko ɗum holno mbawiɗa gérirde ɗum yimɓe ne paama tigui rigui ɓe gaari ko darnade nokku o wona darnade manan koye mumen garani kadi firtude ko wooda ko a haali ɗo hunde wande important a haali ɗo kadi won jogue bandiraɓe ene guuri ɗum e nokkuji meɗen voilà wonde o laamata ko ɓe ɓoyani ko donti bagasuji mumen ɓe ko to ɓe ko ga en nam bon min mboɗo sikki jamanu hande mo yimɓe jarate au 21e siècle won gueɗe yimɓe ne poti rentade ɗum voilà saabu won kaɗa rento ma nafa ko takki ma nafa bande naftorɗen enen foof saabu neɗɗo o woto daarenmo wonde ko nane o ronti bagage makko woto daarenmo wonde ko to jeeya walla ko galle kaari en walla ko ɗa walla ko ɗa kala joguiɗo pouvoir walla e baawal wawde wallude nokku meɗen accen ɗum arduno en woto daarenmo kanko woto daarenmo gaynaka makko walla ɗo wawi ummade foof daaren ko Allah waɗe makko ko Allah waɗe makko ko haɗen gandi so addi ɗum e meɗen enen en naftorto ɗum nokku men naftoroɗen ɗum donc kanko ko jogui ko ɗum woni ko cohluɗen yo addaden gaccemo o ara o ardo en e ko jogui ko naftoroɗen ɗum o naftoro hen nokku men naftoro hen ene fof ɓamtoɗen e dow ɗum ɗon e taw en dardanimo wonde ko nano ronti bagage makko walla ko ɗa ummi walla ko to walla ko to e ɗum ɗon ene waɗi important no fewi yimɓe mbaɗa très attention e ɗen ɗon gueɗe ko hande ni beele o fuɗɗi kala jiɗɗo wadde candidat ya wadde déposé 15 million hewɓe ne mbiya 15 million o ko yidde wadde bloqué hen yimɓe ɓe ganduɗa tawa mana ko famarɓe doole to batte ngaalu kono noon ene jogui capacité wawde wadde manan ɗowde commune ha yettin ɗum manan won nokkuji holno pamirɗa ɗum eyyi bon ɗum ɗon mboɗo sikki ko haala politique rek par ce que hunde hat tan kene e ɓeydo aneji ne jahatan alhaali ɗi côté économique ene ɓeydo donc so tawi oɗana wiyama 15 millions aneji goɗɗi ɗi ne mbawi ɓurde 15 millions ɗum ɗon moom ko noon tan foti wonde ene pamirmi e hikka kala commune mana mo ndereɗa anana yimɓe ne mbiya mana min jiiɗi ko changement holko woni probléme o surtout ma enen nokkuji men ɗi so ɓe mbi ɓe jiiɗi ko changement effectivement par ce que temps uji ɓennuɗi en nani won mouvement ji gooti haɓe kaala Fouta tampi mi anda ɗen ɗon gueɗe kono ɗum ça veut dire wadde ko diwani men foof Fouta foof en jogui ɗen ɗon caɗele manam neɗɗo o wardine e nokku mo ganduɗa hamo foti wadde visualité darde ardimɓeɓe ɓe so tawi no haw heeɓi ko yiiɗi ko kanko hakkude makko tan e wonɓe dow ɓe mais wonɓe less makko ɓe walla lamminɓe mo ha gardinimo ɗon ɓe o hewani yeccitade o hewani darde gurdam mabɓe o waddata e mabɓe communiqué donc ko ɗum ɗon en jogui ɗen caɗele donc haɗen gandi nokkuji men hewɓe kala wonɓe toon mairie en guuriɗama gurdam changement o noon so tawi a waɗama e nokku yimɓeɓe wonko ɗamine e maɗa ya humtan min ya fewjam min a waɗani ɗum jeunesse ummoto nokku yimɓeɓe population ummo minen mbannuma ɗon il faut min guittuma ɗon min ƴeewa goɗɗo wawa changeande min komin jiiɗi ko ɗum en yaaji e nokkuji meɗen he bon doolam doolligo ko ndiyam doolam min ko population ko yimɓeɓe e koye munen woni doolam voilà par ce que ko yimɓeɓe cohli changement ko yimɓeɓe cohli gurdam kesam hakkude muɗumen e état o
donc yimɓe ɓen ɗon e min e maɓɓe fof komin gotum hannde diwan amen minen fof hannde komin gotum komin neɗɗo goto donc doolam tan ko yimɓe ɓe ɗum tan woni doole ɗe oɗo saaha minen fof min danda mbaɗa haɓɓere min ƴeewa changement ko ɗum ɗon tan giɗa ko mouvement walla koye parti politique gonɗa oɗo saaha tomin gonɗa min jogui mouvement amen o kadi en yaaji e nokku amen e commune sur 37 village o mouvement amen ena yaaji hen ke amin jogui hen kadi doole no mbimami ni yimɓeɓe e koye mum amin jogui jaggal tidgal to banggue yimɓeɓe voilà pour changement amin jogui mouvement oɗo saaha yimɓe goni voilà so tawino aɗa jogui wasuya e erago mo ganduɗa parɗa ɗum koye population hawre ɓe ganduɗa hande onon foof kon dariɓe mbiɗon changement kadi wona an tan ene woodi woɓɓe onon pop kon wiɓe manaɗa changement joni sa ertono ɓe ganduɗa ko politicien ji no mani eyi haade mi widema ni manan population politicien ji no maɗi message aɗa faara e mumen hakkude moon onon yiɗɓe changement ɓe message o holko wonat bon message o ko ni siforto ɓayde woni enen fof jiɗɗen ko changement enen fof en ɗefti guite men en pawi eko wuura ko jimmi ko ɗum woni ko jiɗɗa ko ɗum woni ko oɗa yiiɗi enen fof jiɗɗen ko changement ɓayde woni enen fof jiɗɗen ko changement normalement enen fof haɗen mbawi ƴewde yewtidde e yidirde ƴeewen holno mbatten ha mbaɗen changement saabu goto men fof so yeehi banggue muɗum ene ɗefa ayade seeɗa sen dendi ko nden keɓeten doole no mbinomi nani ni doole lingo ko ndiyam kala ko rendi huule itine gueɗal ndenden enen fof jogɗen haɓɓere mbawin wadde changement ɓurata yawande en e goto fof wiide ene yaaha ene joño banggue muɗum donc mboɗo eri bandiraɓe enen fof garen ndenden mbaɗen haɓɓene wotere ƴeewen changement o beelen ene yawa wadde ko ɓuuri yawde e yaccade mais probléme mbaɗo posé e kala saaha monen moon fof ne mbawi jabde erade yo ndendu gonon gotum kono hay goto mon heewani jabde ardade monen fof yiiɗi ko ardade est ce que an aɗa jaɓa no jiɗirɗa ardade ni aɗa jaɓa goɗɗo ardo pour mbaɗo changement e bon andi hunde ko yewtere tan hunde ko yewtere tan so tawi a yiiɗi ardade pour ƴewde changement il faut joƴƴina walla kalna yimɓe an holko woni e hoore maɗa kalna yimɓe ko woni e hoore ma hol programme ma mo joguiɗa faade nokku o saabu nokku il faut ganda kadi terrain o sa anda terrain a wawi wiide aɗa waɗa changement terrain donc il faut kalna yimɓe holko woni e hoore ma taw d' abord kalna yimɓe hol position mo joguiɗa hol plan ma mo joguiɗa minen fof goto fof heeɗo goto fof ko joom haqqille e on saaha sen ƴeewi min so tawi plan mo joguimo won plan ɓurɗum plan mo joguimo ala kulli haali en mbaɗat suivre on ɗon plan mbawen gollade ɓuuri hamnade tan ko wiide changement aɗa yiiɗi changement mais an e hoore maɗa a alna nokku o plan mo ganduɗa yimɓeɓe ene jogui hen yakare sa lelni oɗo plan ma yimɓe keeɓe hen changement donc ɗum woni caɗele ɗe mais so tawi kay sen dendi haɗen mbawa hebde ko ɓuuri wadde très important e meɗen ene fof sen kawri hen tan en ndewaɗ hen ɗum watta caɗele ko ɗum ɗon tan hande erago faade population saabu soko tawi haaloɓe pular ene mbiya sa yi ñiwane ferew leɗɗe ferenta mana ko ɓesgu muɗum caggal ko jahaton ko pop eko dugoton ko fof ko tawen ko fof ko pour ɓesgu diwan o faya ko e élection mo ganduɗa ko ɗo ɓe mbawi fawde ɗo ɓe mbawi fawtude ko ɗo kamɓene mana ɓe jogui gueɗal wadde ittude eywa so tawi aɗa jogui erago ngo paruɗa e mabɓe eko jertintaɓe saabu hande yimɓeɓe fof jottori saɗa jogui kalis ma aɗa wawi joɗade mbasa wadde hay hunde goppa ha ala derniére minute jaltina kalis ma toɓa ɗum yimɓeɓe mana keeɓa mairie joɗɗa walla keeɓa goɗɗum joɗɗa holko nata vachio ma e population yooɓe gandu weeti guila hanki taw hande suwa conseil mo tottanmi ɓe neɗɗo ummoto ara itta kalis seeɗa tottuma weddunumi kartal o totta oɗa weddunumi kartal haɓe poti ummade e ndin ɗon mbayde e ngal haqqilantagal yoɓe ƴeew nafoore mabɓe e nafoore ɓesguji mabɓe e nafoore taniraɓe mabɓe ko aroyti yeeso ɓe mbasa ƴewde tan longguere mabɓe tan hande mokkuma ujunere pour ya wotanam weddunumi kartal pour hande tan on beddotoɗa kartal o il faut ƴeewa holi kanko beelam wawi addandema changement walla on nandi hen kono woto bandiraɓeɓe ndew e kalis o woto ɓe ndew e kalis o yooɓe ndew e changement ɗam yimɓe goni ɗam wawa change ude nokku o wawa change ude diwan o taw wona ɓe neɗɗo ummoto addanma kalis beddunumi kartal puusma e suhamma yooɓe beddoni min kartal ɓa tan min dokki on hande sac maaro walla e ko nandi hen ɗum ɗon yimɓeɓe yo ndentude ɗum ɗon mbaɗi évité ɗen ɗon gueɗe eyyi ko ɗum ɗon jimmi wadde lancé bandiraɓeɓe noon mbaynoɗa bandiraɓeɓe e Windere TV émission men mbiteɗo Renko bon mi weltima no fewi hande wadden présence ɗo devant
ceerno Oumar Doro Kume émission renko mi weltima no fewi mi jaarima kadi mi mantima e invitation o mi jaari bandiraɓe mi jaari on mi ñaaguima kadi yo Allah nawru ɗum yesso ya barke Allah seydi Kume on jarama